Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala al-mabusi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ka wonɗo wonde aduna Allah on fof, haray musidɗo moɗon on Abdallah Diallo salmini on salminago l'islam, salminago diina, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof moɗon jeyaɓe yimɓe aljanna. Ɓe salmini on depuis Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko mi falde andintinde hande alluwal suumaye ngal ɗo, haray ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden, inchallahu, ko hande woni ñalande Badri. Ko e nde ñalande ɗo, ñande 17 lewru suumaye, ka hitande ɗe ɗaɓɓere e fergude laaɗo sallallahu alayhi wa sallam, gere on ko waɗuno hakkunde julɓe ɓen e heferɓe ɓen. Allahu subhanahu wa ta'ala folini julɓe ɓen, yo Allah folin diina l'islam. Toɓɓere ɗiɗaɓere ko mi andintinta kon, inchallahu, haray neɗɗo horuɗo du'a makko koko jaaboto. E nder lewru suumaye ka du'a ka ka jaaboto. Siɗa hoori tun du'a ma jaaboto. E nder lewru suumaye ɗum kadi du'a kadi ka ka jaaboto. Ɗimmun ɗum kadi, inchallahu, haray sanga on tigi hoori ɗon, sanga ka o huntoto ɗon, haray ko yo tampir waɗugol du'a, o toro moƴƴereji aduna e lakara, hara o wedditaki ɗum e affaire fi ko ñamete kon, ma ko yarete kon, o weddito e toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Mi toriki Allah, yo Allah jaabin du'aji mon ɗi. Jogiiɓe nawnaaɓe, yo Allah on sellinɓe sellinaɓe. Fatoraɓe, yo Allah on yarnoɓe yafanoɓe. Toriki Allah jogiiɓe andeji, yo Allah on ittuɗi. Fayɓe fewɓe, yo Allah tabintinɓe. Ɓoyliɓe on fop kadi, yo Allah subhanahu wa ta'ala on fewnuɓe. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni okkayɗo aljanna, yo Allah okkoy en fof meɗen aljanna. Yo Allah wurnu en ha ka gurdam ɗam moƴƴani en, inchallah. Ɗum ɗo mi falno andintinde, si yehi ha ɓadike ka huntete, haray yo on tigi fewtu Allah subhanahu wa ta'ala, toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on huntan mo haajuji makko ɗin, o toro moƴƴere aduna e lakara, o toro aljanna, o moolo yiite jahannama. Haray wedditaki e muɗum. Hara o waɗari men e yetta Diallo ɓen ko men waɗata kon, haray si hewti ka huntete ko calcul gol tun goɗɗum heɓike ma heɓaki. Min ala ndarude hay e hunde, ko ɗum ɗon tun men woni e calcul de, inchallah. Haray onon yette ba ɓen wata waɗu sifa muɗum, sifa ko yette Diallo ɓen kon waɗata. Haray ko ɗum noon falno andintinde ka juulirde nelaɗo ɗo. Haray belna, no ɓurna ɗon ko ɗo woni ko ɓe belna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, sabu teddugol o nokku kam mi woni ɗo, sabu teddugol o belnaɗo ɗo. Yo Allah yaafo on fof moɗon denndangal bakkatuji moɗon. Sabu teddugol o nokku ɗo e o belnaɗo ɗo, ɗum ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓurɗo moƴƴude tagi fof o. Yo Allah yaafano e mawɓe meɗen fof, ko yaafo denndangal mawɓe Fuuta Diallo, ya rabbal alamin. Ko ɓe woppuno ko, yo Allah on yaafo ɓe, ko ɓe hawrondirno e sawaba ko, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Mi toriki Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Allah taw hara ɓalli meɗen ko tagana ko naatal aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.